bi en gatta ko jomirawo bi wallahi en fuɗɗa e tora sabi e makka mi toraki tora tokka en ɗum ɗo ɗum anko ɗum mbiɗa ɗum noon gaskiya ɗum handa ton to dina musulunci ne watta hande ko neɗɗo wawta rara kayaji boɗɗi ñoota kaya woy lalle ma ɗum tokki e ɗum waɗa anko ta nani ceede ɗen ɗum warata to anko ɗen non wallahi ɗe kewti ɗum waɗa goɗɗum mbiyan bukata ɗum suddan tawro asiri amma ñande de goo ɗum warta kawai giya e ɗum fitta ɗum fa dow ɗum fa less irin ka ɗon ka handai sabi e makka gi Allah enen julɓe Allah en ko tan Allah malami en bolbay subaka ñaloma ala sarande kunniɗa fu ma nani malami en e bolba sai dai ɗum yaɓa andal sabi e makka emi toro en gi Allah en ko tan Allah kulen Allah to woni fu hula Allah ton to daro kasanco woy kanum ko koy wartay kanum woni woy janga kay ko ra'ayi muɗum huli ɗum ɗon ɗum handa nder musulunci sai ɗiɗagum maka irin ko biɗa irin moyloɓe koye goɗɗo woy yaha lotane hoore gaskiya ka handa to musulunci mi daroto ɗo assalamu aleykum yo metti modibbo muslim tarari ɗum ɗon ɗum altirɗen ɗum ɗon ɗon jomirawo wi en dere qur'anire ko o wi ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara alayha al-mala'ikatu ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun to en dari den ɗon ayare ayi fande waggini en to dow iyalu meɗen no o wi jomiro o wi en qu anfusakum wa ahlikum naran ko o wi taɓɓoɗen hiite taɓɓanoɗen ge ko'e meɗen taɓɓanoɗen iyaluji meɗen taɓɓanoɗen ɓiɓɓeji meɗen nden ɗon hiite ko huɓɓirta nge wa quduhan nasu wal hijara ko o wi en ay ko huɓɓirta ngen ɗon hiite fa o yimɓe kaƴe iri ɓe me yimɓe ay yimɓe iri ɓe ɓen kamɓe ɓen huɓɓirta hiite ngen an joni a yiɗi huɓɓira ɓiɗɗo maɗa hiite jahannama ay a yiɗata to non on ɗa ma yiɗata to ta yiɗata to taɓɓa ɗum sai hunde ton to waroy to gaɗa giya ay annabijo ma wi en ay alwiqayatu hayrun min al ilajati ko gaɗa rigakafi kamin hunde wara hemma ta waɗi rigakafi majjum no gaɗeten gaɗe rigakafi ɗum hunde to ay kanjum gaɗeten amma ɓuri wa en no gaɗeten gaɗa ɗum waɗi noy gatten boɗɗina en gaɗu no gaɗeten takkaɗen ɗum waɗa ɓuri kawten boɗɗinen dow ɗum waɗi ko noy joni misali sai o wiya neɗɗo um fiyay um fiyanay ɓandu fa amma hokkay magani shafu yara noy giɗa an a jaɓay o jaɓay fiyay mo ɗigginamo amma hokkay magani o yara shafu o heɓata to ayi ɗum non ɗum ɗigga to fima idan hokkuma magani ɗum shafu jara ko yawa mi yetti musidɗo to sai a janda ɗiɗaɓum kanjum woni ɗum ɗon ɗum dai har jey ɗum habaru ɓiɓɓeji ni kanjum woni wato gi'a wato suka e mora sallah yaha pullo fa sai gi'a o waɗi wongol fembol gi'a emo morna sallah emo yaha yeeso dañoɓe makko o sentata gi'amo hatta mako yare ɗum fuɗɗi o borowo sallah kam pembotoɗo iri ko o koykoyi ay o koykoyake wato yahudu ko andi bo annabijo wi en man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum neɗɗo pat giɗɗo hunde koykoyotoɗo hunde to kanko ma fa on kanjum to muslim mi yiɗi ɗawtana en bayanto dow iri ɓen ɗon moyoɓe sallaji pembotoɓe goɗɗi pembiɗi hanayi ɗi juldanko haɗi to gaskiya kowa hula Allah ton to gonɗen fu en kasan cakuloɓe Allah malami en fay bolba hande ɗo a jangi a rari yahudu a kotantake yiɗa rahamana kowa e raɓɓitana hoore mum aljanna hande ɗo kawra duniyaru biya moy yiɗi nattugo aljanna wallahi kowa efta jungo moy yiɗi hiite ɗum rara fa hiite duniyaru kasi nawa nge kasa kamin nge wadda duniyaru ndu kanjum ɗum rarata sakko nge lahira gi Allah ɓe ɗum hula Allah ɓeɗɗon ɓorloɓe sarlaji wallahi ɗum handa nder musulunci neɗɗo finayi fatoyi ñakiraɓe muɗum e gaɗa kuɗinin gi wala no watta woy to a baba e yofi sarla kanɗum fewre on non gi'a suka janga hoore mum waɗa
irin abubuwaji ɗin non abokantaka ko gaɗata e jama'aje berkete waddata irin gaɗon gaskiya jama'aje ɗum waɗa lura hande to waɗa e abokijo raru kirkijo ta bi woy an ko moye aɗa e abokantaka gaskiya ɗum non ɗum cetatako ɗum to lahira gin Allah e mi nodda en enen fulɓe enen ɗum andiri sentende en ummora e sentende ɗum andiri en cikoɗen e mayri amman hande woy ɗum towa enen fulɓe goni to yeeso gaskiya e mi nodda en enen fulɓe gi Allah en garto e dow lawol bongal malami en kulli yawmin e bolba sabi e maka mi daroto ɗo noddoɓe keɗiti assalamu aleykum muslim mi alete jarabiyam ami soɓɓitoro ɗo to noddoɓe kamɓe ma nanen ko moye tutta wato albarka wato ɗengal muɗum a noddowo mo fuɗɗam assalamu aleykum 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 moy woni dow moy mi woldata to Modibo Shaibu doggudu wallinde maɗa to dow ɗum hunde ma janno cewɗi sere no kuuɗe dey no kuuɗe dey biyata naam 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 eftuɗengal naam eftuɗengal aussi naam naam Rabbas naam yetti assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum waleykum salam naam Ibrahim Usmanu Modibo hande Ibrahim wala ɗum to baba wali jam jambo jam no lumo awa to min jettimi alhamdulillah mun gode Allah saka da alheri awa assalamu alaikum assalamu alaikum wai mi waldata a jambo bini sarebo ittu radio ɗum haade mamana to ɗum ɗume a jawol layi ami an daga toye yami indema an moye na o Amadou Sani Zabre noye Zabre fini to use awa no no none no okay. Amin. Oh. Assalamu alaikum. Wai Modibo yaso? Assalamu alaikum.
moy modi bo mi waldata ala redi wali jam moy kuga jan sare ala takura alkai kana magana da murtala hali da kai murtala wali jam Allah ya saka da alkai wali jambo ina muku fatan alkai da kai da baki amma ba dai muna je lafiya yau da gobe kalau ya bashi yana da ya je wani tafiya ne to Allah ya hada shi lafiya ina muku fatan alkai ina ma baki fatan alkai Allah mai da su gida lafiya amin to Allah ya saka da alkai ummu da to mi yetti assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wani ba muslim yani in dara ɗum hudeji ɗi wolwata ko kamin coɗɗitoɗen toon to noddoɓe to en daari bono ardiɓe meɗen ko kamɓe goni wato arɗuɓe yawwa joni mi yiɗi andi woodi kamɓe arɗuɓe joni bono enen en talaka en maɓɓe yawwa joni mi yiɗi ganen ɓe do'a ngam andi kanjum do'a ɗum ɗum wi'ata hande wono onon talaka en to on goodi ardiɓe to wi nangue waɗankiɓe do'a to on nangu la'antakiɓe to on la'antoɓe sey tawa on pumoɗo on gari on pottigi min joni ko gimmi kamɓe laami ardiɓe meɗen arɗuɓe meɗen iɓe nana en joni koɓe nanata e mawɓe maɓɓe nana en joni min imi noddaɓe muriya mawɗum talaka en maɓɓe ɓe nanga nanki tawsayi talaka en maɓɓe kamɓe talaka en ɓe ma ɓe nanga waɗankiɓe do'a ɗum alheri fuɗɗam min mi do'antoɓe kamin co'oɗen toon to noddongol ngol ba musamman bono arɗo aliyu kunga narkuta ko no an jinjinanomo Allah sakanomo e alheri Allah ɓeytana jangirde makko albarka e woodi arɗo Musa arɗo ɗa'e ko arɗo Musa hanko ma Allah sakanomo alheri e woodi arɗo goɗɗo ɗa'e mawniɗo amin ton arɗo gurum arɗo Ibrahim kanko ma Allah sakanomo e alheri Allah ɗawtana wato ardungal maɓɓe barka Allah wawnaɓe jogaki shugabanci ɗum hokkiɓe e woodi arɗo aniya arɗo zulku kanko ma humi iɓe nder Allah sakanoɓe alheri ta dilliri to woyla mi anda inɗeji woɓɓe amma kat arɗuɓe ɓe ɓen ɓe leydi ndindinni gaba go'o kawai nga hukuma pamaran gaba sanan gaba go'o ɓe ley magga fuu imi waɗanaɓe ɓe jinjinanoɓe kamɓe ma Allah sakanoɓe alheri sey filiɓe fombina ɗo Jos Nos kanjum fombina Jos Hirna Jos Funa pat arɗuɓe to goni wakili en maɓɓe Allah sakanoɓe alheri Allah wallaɓe to dow wato laamuji maɓɓe to muslim ɗo joni enen ɓe ɗum apar ɗum jetotoɗen joni bono ɓe arɗuɓe ɓe ɗiwtuɗen ko neɗɗo woni leydi maɓɓe sey hunde heɓuma ayi misali ayi ɗon to ɗum ɗon hunde keɓuɗum ma ya kamata gaɗana ɗum rigakafi kamin dogga ja ton to arɗo o ɗume hani rigakafi da gaɗana ɗum kamin ja ton to arɗo o mbiya o walluma ko ardiɗoma mbiya walluma ya kamata an on daga wuro maɗa gaɗana ɗum rigakafi kaɗa ɗum ko to kañum ɗum gimmi ɗan ɗawta bayani seɗɗa kamin wattu ɗum andi ɗum ɗuɗa non ma ɗum heri ɗum heɓoy joni ko deyke noddongol ma ngol heñi joni ko ɗan ɗawtu seɗɗan kamin wattu ɗum seɗɗan ko mintiji tati ko ranni Allah sakana kowa e alkhayri yusudu radio Allah ɓeydana kowa jammu arduɓe meɗen Allah ɓeydana ɓe jammu ɓe yeggitata iyalu an emi honaɓe e sakiraɓe en zuwa esiraɓe an emi honaɓe arduɓe bo Allah haɗana kowa barka Allah ɓeydana suudu radio barka assalamu aleykum to min ma mi Ibrahim o dai gabatinayɗo ɗum shiri kullum Allah sakanomo alheri fuɗɗam Hajiya Sumayya Abubakar kanko tiggi ɗum shiri kan shiri ɗum boy ɗum waytina yimɓe ɗum waytina fulɓe
to dow woɓɓe mafi yawa hay giya gartoyi biya ɗum shiri nana belɗum shiri ɗum to emi waɗanaɓe fata alhayri kamɓe ma Allah ɗawtanaɓe jamu e juutal balɗe Allah ɗawtanaɓe ƴilimu ɗum amfani ko Allah ɗawtanaɓe tigguɗo suudu radio ndu'u kanko on ma Allah hokkamo jamu Allah ɗawtanamo juutal balɗe kowoɓe ɗo fuu to suudu radio ndu'u dow hayre zinariya Allah sakanoɓe alheri Allah ɗawtanaɓe wato ilmu ɗum albarka enen ma garoɓe ballita malam Ibrahim hande o wi mo woodi nawaɗo ton to asibiti a jut o yehi o heɓata warki kanjum o noddi o wi mi wara gabatina to Allah hokka on ɗon mo yanɗa on jamu ɓe yanɗa fuu ko to wuro ɓe goni ko dow leese asibiti ko to wuro ko ɓe jaada e majjum Allah hokka ɓe jamu ɓe jamu kadin bo Allah ɓeytana ɓe jamu Allah walla en Allah joɗɗinana en ndi leydi meɗen jam Allah hokka en ko ñameten ceni ɗum ngam ta ñama halal an woni mawɗo ko toye assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.